Moussa li min calminima min bismama e wuro ngo Cheikh Moussa wi liiduɓe Fouta ko kamɓe jangguine Fuutankoɓe alqur'ana ko kamɓe jangguine Fuutankoɓe diine liidiɓe ɓe ganduɗa hoorema Fuutankoɓe goto mabɓe foof woni almami ɗi Fouta fooɓe neɓe kelle o ko almami ɓi almami taɗum almami sa ari ɗo e Ganguel mamin kalane histoire ma mamin kalane hoole an almami Youssouf Ly omo wona laabi 5 e almami yaade Fouta Fuutankoɓe ene guittamo ene mbattamo holko waɗi ɗum hoolare saabu neɗɗo folletake artire sako noon wona laabi 2 laabi 3 ene folle ene artire e jaagoɓe Fouta almami Ly min mbiyatmami ko almami witama Amadou saabu ka almami tanum almami ɓi almami Fuutankoɓe ene gandi ɗum so tawi eɓe gandi histoire de Fouta neɗɗo parna ɗum noon minen min kalanma komin porte parole Kadia Samba Sy mais min gona porte parole heddiɓe mais komin porte parole Fuutankoɓe komin porte parole almami naɓe kadi ko cokkuɗa foof amin ƴari amin gondema hande amin gondema janggo amin gondema ɓawo janggo ngo ɗum noon seydi liyelam o haalni min aɗa naata wuuro ngo honon hande ni o wonnoon ko bandigol gonɗo ko jaggal ma wonɗo an sa naati ɗo aɗa wawi bismade yimɓe min mbima bisimilla faama noon Ganguel fof ene bismima Ganguel fof ene dananima faama noon min kalami kadi koye haalade min e rewɓe min koye rewɓe ndiyam rewɓe ɓe mbima ene mbima bisimilla kono noon ene jogui koytaji kewɗi ɗi jiiɗi wonde yo Allah hokke noon keɓa laamu ngu mbannamin komin jiiɗi o min e rewɓe kala ko tekkuɗa hamin dondi bil waale bamba waale mumnini salle e gayi balle e gayi tiɗi annabi tumle sabbinaji makke sagane jontamin goɗo rondi mafam tinna foogo mi foogo ngaari allah teeri yaata piɗamo kelle Ganguel maɗo jalmiɗeni ɗanmo hooram bisimilla ma sen gayniɗo galle Cheikh Moussa Camara bisimilla ma toon min beltanima on emin jetta on emin jaara on eno jaɓɓori ɗon min ni somin dañi terto wango ni henne ɗo henne ko baniraɗo men debbo biyeteɗo Kadia Samba Sy wona sara e ɗeɗo golle Allah jarama ononne on jarama kono mbaɗa wiya ɗon ko woni sababu garangal amen ɗo henne hande haaldude e moɗon wona gorko hen wona debbo hen saabu emin mbawno joɗade Dakar emin gostodira ojoji woni cawti e Kadia en e kala goɗɗo joɗaniɗo en ɗo henne kono taw min meeɗata famde holko woni situation moɗon tigui rigui holno jooɗori ɗon holno gonirɗon holko dañɗon e holko mbasɗon ɗum noon ko tagata min wawde ɓedde ɗum tan ha min jogono ɗum fama muuya mi sikkani ni emin pamira ɗum no hanniri ni kono kam min eto tan famde ɗum ko arde ha ɗo ko sifa tan e hande nde min jeehi nde min jeehi tan ko ha lorduga kono min jiyani koye amen laaɓi ɗi ngala mi wiyani moƴƴani mbimi ko ɗi ngala aɗa laawol ene wawi wonde moƴƴani kono ngol ɗo laawol ala koma ndentoɗa ɗo jahata mi anda ni ɓe so ndungu ari holno ɓe mbaɗata ɗum noon gande Yeesal en marche woni parti momin darni o walla lande momin darni o yidde nadde e dawrugol nde Allah waɗi ni mataw min naati hen joni wona duuɓi ɗiɗi enen mbawi nangude ɗum ko wutta keso mo Allah hettani en haɗe ɗum ɗon enen kon golloɓe haɗe ɗum ɗon enen kon no Kadia en ni ken ɗanniyankoɓe ken yanoɓe caggal leydi janggoyɗen toon tedduɗen toon keɓɗen toon martaba mbawanɗen toon koye men kono gaccuɗen foof gartuɗen e leydi men puɗɗitiɗen à 0 sababude yidde jeeɗe tefoɓe mahoɓe leydi ndi ɗum noon wonande yaaɓe caggal leydi ɓe wonande yaaɓe caggal leydi ɓe humpitiɓe no caggal leydi notamment ha tengti e wonɗe en leyɗele mbaɗi no France en Angleterre en États-Unis en Allemagne en woni tan to tubakoɓe ɓuuri hettirde to henne eɓe gandi wonde yaade ha toon heɓa toon situation moƴƴo acca ɗum arta e leydi mbaɗi no Sénégal wona ko weeɓi
kala jaaɗo ene anndi ɗum kala jogiiɗo jaaɗo ne kadi so namdima ɗum ma haalan ɗum kono nde wonno minen Sénégal ɓurani min kala komin dañi mi haali mi haalti il faut que paamen ɗiɗo leydi hay gooto fewnanta en ndi haa tengti noon e jambureɓe ɗum kam waɗata en meeɗata yiide tubakoɓe ene ngara ɗo wiye ngari ko fewnande en leydi ndi taw wonen wona enen e place meɗen enen ɗum wonata so ɓe ngari ɗo ɓe ngari ko gollade ɓe ngari ko yeyde gandal mabɓe te eɓe mbawi wadde ɗum saabu ɗum koye aduna hande o jeeya no jiiliri ɗen jaaɗen toon eɗen jiiloni ko noon ɓe mbawi arde ɗo eɓe jiilo sa jaaɓi sa yiiɗi yaade tan a jaɓat ɓe ngara kono noon to banggue fewnude leydi ndi kay ceerno hoto sikku hay saaha goto wonde woodi tubako garoɗo hen pour fewnandema leydi ma wodani mi wasa darade e tubakoɓe haɗa sikkede ko tubako tan ene wawi wonde chinois ene wawi wonde kala ko yiɗi turque yo ko jiɗɗa foof ala jambour mbimi janano mo jeeyaka e leydi sénégal garowo e nder sénégal omo wawi wonde ivoirien marocain ko jiɗɗa foof o arani pour fewnandema leydi ma o ari ko pour liggade mi wiyata pour hutoradema so tawi noon a waɗani haydara way kono woni koye hutoradema ni ko ɗum saabi min gummi min naati e dawrugol ko ɗum ummini min nanni min e dawrugol ko yidde haɓede e hirande so tawi ko teddugal tan mbimi Allah teddini min taw jiida e dawrugol Allah ne andi ɗum so tawi ko martaba Allah hokki min martaba e emin jonkini e ko hokki min ko neɗɗo ene wona chef de village jonkino chef poste muɗum chef de village Allah hokkima martaba joom galle tan ko martaba neɗɗo yiiɗi darnode galle ronki darnode galle noon joom galle ko darɗo martaba chef de village ko martaba maire ko martaba goɗɗum e goɗɗum ko martaba président ko martaba chef d' entreprise ne kadi woni jogade galle golloɗo hoore muɗum yimɓe ene jowiti e ma ko martaba ɗum noon Allah waɗani min martaba minen ɓawde emin jogui galle mo ganduɗa ko minen darnani ɗum koye amen min jiiraki min natirani e dawrugol emin jiilo ngaalu woni jogade kalis walla komi anda wiide dañal min natirani hen ɗum ɗon saabu wonko Allah resni min e ko resni min ko ene yoni min hunde fof goto fof noon eko yonata ɗum go kono an sa jibinama e galle mo ganduɗa yumma temedere mbuɗu ni dañal hano ɗum pour jogade on ceerno so Allah hokkima a yeehi ha an hoorema aɗa watti jogade yimɓe yettu Allah neɗa ɗum no fewi mbaɗa haalano on so jii mbaɗa daro toujours mbaɗa haala ɗiɗo histoire uji comme no mbimi ni wonande yaaɗoɓe e yamɓe ene wawi taw ɓe ka sinande ɗum saabu eɓe nana ɗum kala banggue e nokku momin jeeyi kono nokku kala mo jaami min ko nokku keso ɗon somi yettima ɗon mi haalanto yimɓeɓe saabu ko jinmi ko yimɓeɓe paama ko gonmi haldude mabɓe ko ɗum noon so jii mbaɗa haala noon hanki mo Amadou Ly ko sababude tan jinmi ko hirjinde sukaɓeɓe jinmi ko yummiraɓe men ɓe e babiraɓe men ɓe jibinɓe en ɓe mbawa kañumen jogade yakar e janggo saabu min kaldoyo mo no mi haali ɗum joni min gummi padalal nde mi haali ɗum banggue yo banggue mbimi wonde gande min kaldoyo mo no hande so mbaɗa présenté mi wiya kanko woni président directeur général Akiɗi kanko woni naggam o kanko woni sanggam o ko gonga ɗum ko martaba mo Allah hokki en hande eɗen jettira ɗum jomiraɗo kono haade ɗum ɗon ceerno koye caɗele gonnoɗen eɗen jettira ɗum Allah kadi haade ɗum ɗon en goni ɗo henne yummen ene dari ha tiiɗi emin jaare minen duuɓi 1 sappo e ɗiɗi bammen ene rafa yummen dari naati e jeygu ton e maynes eɗon jooɗo e mbedde oɗon pawi tabal an gorko o ko an yahata e tabal ngal aɗa yeeya min woni afonenam duuɓi nayi mbaɗa jooɗo e mbedde mbaɗa yeeya nenenam ɗum ko goo ɗiɗi nde Allah waɗi babam hawre ladial 99 joni woni duuɓi 24 omo woni kanko tan gooto ala ballidiɗo omo reeni ɓesgu makko no mbarodi taktakri gatirta ɓiɓɓe muɗum ni reena ɗumen hay goto anda ko dañi hay goto anda ko waasi Allah ne suurimo e hol noon e jambaragal makko omo ummo Dakar Keur Massar omo yaha jawoɓe ceggal Tambacounda omo somoyo nebam sirme omo somoyo tiruji omo arta omo yeeya ɗum e jeere Keur Massar he so yeehi ko minen o accata ceggal mo ala ko ñammini sukaɓe mum no haniri ni ala kene yoɓa neɗɗo goto ene joddano ɗum e galle muɗum ɗum waɗani wallahi l adim Allah ne andi hiiri so hirano ɗo min gonata emin jangtono on ɗum
emina paɗa hordolde baniraɗo gorko Kadja si en wiye Ibrahima Sarr nan toon to États-Unis kamɓe gondi ko Kadja waɗi min ko kañumne ko balluɗo min no feewi e golle ɗe emin ñaagui on tan nde ƴartitton min mi fuɗɗani on hen seeɗa tan saaha goɗɗo momin gartoy joni noon so tawi oɗon jiiɗi min mbawa jeeyede e arandi eɗen mbiya wonde ko candidat hay goto wonani candidat oɗo saaha e nder Sénégal oɗo saaha hay goto wona candidat woni ɗo ko yiɗɓe wonde candidat ji ko tagatma wonde candidat ko timmina sarɗiji ɗi e nder sarɗiji ɗi ene waɗi hen goto ɓurɗo hunse ko parrainage o ɗum noon mbaɗa andi Kadja fuɗɗima saabu omo nullami carte d'identité ji kono gande wonde soɗon jiiɗi wallude Kadja soɗon jiiɗi wallude min golle ɗe mbawa gasde saabu golle ɗe ɗe gassete ko min mbawa wonde candidat sa wawa wonde candidat golle gasata ɗum noon balle min d'abord e parrainage min mbiyani gotane min eyyi ko ɓuuɗo haalano joni omo haala ko fate président Macky Sall ko gonga minen min jeeyaka e haasidantoɓe président Macky Sall min jeeyaka e añanɓe président Macky Sall min jeeyaka e ñiñoɓe ko président Macky Sall heeɓi wadde ko min mbi ko Sénégal ko guesa jaajba no feewi ba ganduɗa henne hay goto wawa rende ɗum kañum tan goto koko fecca lowe kala président garɗo waɗa hen ƴetta hen lowe liggo heddiɓe ɓe gara jokka joni noon probléme o ko neɗɗo ene totte lowre o fewna ɗum no hanniri ni won lowe ɗe président Macky Sall fewni ha feewi kono omo totto lowe o heññiro ɗum walla o wasa waɗirde ɗum no hanniri ni wona o waɗi kono fewani woni hen lowe ɗe ganduɗa emin nangui waɗama kono fewani ene waɗi kadi lowe ɗe ganduɗa hen ɗum kam memaka ni minen noon min garani pour rewde président Macky Sall minen min gari ko pour jokkude golle makko ko waɗi fewani ko walla ko eti wadde e yiyande amen ene wawi fewnitede min ɓeewa fewnide ko heɓani memde ko min puɗɗo ɗum amin ya rabbal alamin ɗum noon min gonani woodi nde min jeehi Richard Toll nde dimanche woodi mbiɗomi mbiyete ka opposant walla ko pouvoir gonɗa mbimi pouvoir kam kala gonɗo hen ene anda min mi wonani pouvoir opposant ne so tawi wonde opposant ko finde subaka foof aɗa ƴeewa holko Macky Sall waɗi aɗa ƴeewa holno bonnitirta ɗum aɗa ƴetto aɗa huuɗa aɗa ɗumina aɗa yiiɗi duppude leydi minen min gona opposant ji saabu so jaam ala haydara ala so jaam ala oɗo ngal ɗo dental wawa rendude so jaam ala projet ala so jaam ala haydara gasata hay boutique ma udditta Allah jarama on jarama comme no mbimini emina paɗa banggue goɗɗo momin gartoy ɗo saaha goɗɗo so Allah jaaɓi emin ñaago Allah on saaha tawde Allah waɗata kajjane ene wawa hawrude hen min beltanima on no fewi oɗon gacca haqqe emin jello emin jaafo on merci beaucoup